jamhira mun bandira sela wala to beraji jol sare hande ko nyalawma asad hawri ko nay lewru octobre tan du junaaji no gasiri joy xabruji mon dem gal pula tifi mon gid mon ko tonto Washington e wani ko kanko Donald Trump lamo non kontina andikade habde gouverneur uji democrat en non sir tum na andikade ko yalti on juge god federal man mo bloki mo kanko Donald Trump yamiro nde wonno pour ne du gardu du tonto Portland xabruji men ha ande tonto États-Unis wani ko kambe congrès ben kontina ande wasde faamu ndirdi non kambe républicain e kambe democrat no fof donc sifti non hande woni nyalom nayab mo kanko laamu mako kanko Donald Trump uddi demi mudum sibabu ne ron ko de danji budget xabruji men international ko tonto Sénégal faate hono kanko ngone sali personal plant en woni ko avocat ji personal plant mi no dama son hande division spécial cybercriminalité kanko ngone sali job o yamiram kanko war mako yo ar tonto tribunal dum non ko tonto odon division pour kanko war mako hedo xabruji men hande tonto Sénégal e Mauritanie man yakati halde ko faati ngudo ñew on be sengu Paul Valley Rift yewen kadi holko yita tonto Sénégal e kadi kon tonto Mauritanie ko halte odo sadio pour habde ngudo ñew gasnirten xabruji men ko jokkondirde Tidiane Niang jodini den tonto Nouakchott o rokken kadi élément mako cioftal balle ko dum won titre jon budum woni do du journal may ngarto e desuji mudum jenjen Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hetu yankobi mum Amerique Asie Océanie Europe Afrique no kedo Radio Jowol Sare International Njida ko kaburuji jagu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e finatawa tarindi kono bamtari kala kena wallita ngurdam ade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International wonandi jogibe publicité jokundir e Radio Jowol International chagal indicatif Mauritanie wada 46 53 84 09 wala mbada 44 18 77 18 wala mbada indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musibi tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sela heɗotoɓe Radio Jowol Sare jam hire mon bindana xabruji meɗen walla gardinde xabruji men ninguiɗoɗen ko tonto États-Unis ɗum noon ko siftin ɗon tugnade kadi xabruji mumen to CNN hono kanko Donald Trump omon continue haare makko contre won gure walla état ji démocrate en ɗum noon ko neddude garduji national e ko yalti ñalawme on juge goto de firti yamirode makko pour neddude gardeji tonto Portland e ɗum noon kadi tugnade hande CNN kadi hono kanko Donald Trump mon ko ndire gouverneur mo Illinois pour ko faate en neldu ton gardeji wiide makko kadi mo neldu gadri garde ken wona temetati garde national tonto Illinois kanko gouverneur Pittsco non o wi wonde ken wayno ko Donald Trump woni koy hande koy peji mudum pour déranger gure démocrate surtout en wattude garde national wattudum ko wete force fédérale hande tumnade hande xabruji gumri ton kadi to Washington on kanko Kilmar Abrego juge mo ganda topitino ko fatte dossier makko pour ko wiide wonde mo heddo do leyti en pour mo ƴeewa sornade e woni ko juge o salimu jabandem kayitaji makko ko jiida dum en ko kanko Kilmar Abrego Garcia e tugnade kadi juge goddo ko haali wi wonde ko be ndewe makko ala makko kanko Donald Trump fof dum no ko surtout en ko yidde jogitaade walla ko jogade berne bonde pour wattade hono kanko Kilmar Abrego Garcia siftinton Kilmar Abrego Garcia ko neddo kanyum hoodum nawanodo tonto El Salvador ko nay woni ko ciagal mudum sibabunde avocat ji makko laamu be mbi wonde ko be nawno ton ko par erreur be gartimu do be porsa be gartimu do États-Unis gilndana e benen continue nangude be pay makko gedde di ngando hitan ujunaji de sappo jeedi pour wiide wonde ko jolni yimbe be ganda en taw ko yimbe immigré o mo nanna dum en leyti ko e wonde fo no wado sa joni juge hay sinde ko juge immigration salimo ko dem kayitaji e woni ko juge goddo kadi wi wonde gedde de faade fof e surtout en dan champion en continue laamudum en continue fawde makko jungo pour yaltinde mo lendi awdo nyaawo wi wonde ko kala ko pay makko dum ko sibabu nde yidde be yoptade mo ton walla jogitanade walla jogade berde bonde faade makko kanko
ko Kilmar Abrego Garcia siftin don jiado tonto El Salvador kono ko chodno do ko dumnu boyd hande khabaruji men na siftin don tan ko hande woni nyaloma na yabo hono kambe gouvernement États-Unis e ben guddi baafe mabbe dum non e tungnadi kadi ko yalti hono kanko républicain puddimo do Sadio yaltude hono kanko biete do kanko meno da ordari congrès national républicain hono kanko biete still en wayno critique down champo wi gede de warata do Sadio surtout ko fate komi James Comey siftin don tan to ko gardino do FBI mo kanko Donald Trump o rewi ha odo Sadio fawa mudum to nyangen fotino atade tribunal nyande jene li octobre o dum do ko gede sukabe donc dum non ko kanko ko haaldo wi wonde ko en wayno ko komi ko fawa ko fofa dum do foko hunde tan sibabu Donald Trump wadi pression tan e yimbe RDB justice e yimbe FBI pour belene paw makunde e ko yalti ko seg nyalome kadi en wayno ko tunari kadi haltobe wonbe ton to département justice wala ton to FBI be wandi ko kambe FBI be darata wado Sadio ko nangudem kanko komi dum non no nangal haysindo wonde ko en anda wonde ko avocat ji makon pour ardude makko nyande jene liwro octobre ton to tribunal be jidi ko nangudebe be kersinamo dum kadi ko gedde ni ganduda en no foko bonnude indi makko kanko James Comey tungnade hande khabru jalti don yimbe FBI nyaaganobe yimba dum don en wani chalima donc no odo Sadio yimbe hawbe ken won groupe ken wiye hakki yimbe sapota ko yimbe jeabe yimbe tobe graduji ton FBI chalimi waddi don operation ngaji bi wonde ko dum loko hunde nde ganda en wana normal kadi en wayno ko kanko Donald Trump odo Sadio tungnar hande khabruji gumri ton to gardi do FBI on kanko Kash Patel be don yimbe agent FBI salibe rewde de don jamiro pour yaade nangude mo kanko James Comey en wayno odo Sadio kanyum fofu so suspendam wala so ngitam kam liggéeji dum gonnodo dum non ko dum woni ko yalti donc hande siftin don kadi ko damina ko en wayno ko do yontere wonde kambe républicain jum garti surtout wonbe ton to sud représentant e yamirode kanko gardi do sud représentant hono kanko Mike Johnson o wi wonde républicain fo yo jaltu Washington o do Sadio dum non e wayno ko so tawi ko wi e wiide makko kadi démocrate en kanyumen guddu peji men badi ha gouvernement uddi so tawi démocrate en pelisi uddide gouvernement kambe républicain jum gartu donc en wayno ko kanko Chuck Schumer e kanko kadi Hakim Jeffrey be jaabi dum non bi wandi ko en wayno ko kambe républicain o do Sadio ko kambe continue yiddi gouvernement udde dum non e surtout en tat ko dum don ko hunde de Donald Trump non fe sabu yitama peji de wala to do Sadio ko pour segde kala yimbe liggotobe taw ko gouvernement fédéral surtout sibabu ne kalisa ala ko beden joba ko yalti en yalawma wala ko yalti henki hono kanko representant jaado ton to Georgia hono kanko Marjorie Taylor Greene hucni jannor makko faade parti républicain e wiide makko kadi en wayno ko odo Sadio ni ko lal gongal ton bi ngal wandi ko majorité il faut dañe ken wona capande jeegom sur beedo yimbe wonbe ton donc en wayno ko Marjorie Greene Taylor hutrimo kongudi makko kadi wi wandi ko yennude dum non surtout ardibe ton to sud Sénat tago républicain dum non ko sénateur ji républicain ji wiide wandi ko alsa be ngobbo ngal do kulal biete ngal filibuster dum non filibuster fi wiide wandi ko kala woteji gardu ton to Sénat alasa ko bawdo jokade parti jiddo wotnede fof daña ken wona 60% dum non ko 60 voix siftin don tan ko ton to Sénat ko chapa temdere voix net jonde won ton donc odo Sadio ni kambe républicain jogi ko chapan joye tati ko démocrate jogi ko chapan jeedi donc en wayno wi wonde ko kanko Marjorie Taylor so tawi be kutorima joni ko kutorgal bietengal nuclear option dum firti wonde ko so tawi dañi chapan joyi voix tan dañji kala ko jidi wodde be gotne den en wayno ko odo sa cadele be jogi joni pour udde laamu gudum wodde tan ko way wonde fo en woni ko kanko Marjorie Greene Taylor ko dum woni jannorde huccini odo sa joni ton to suudu Sénat ko jida e dum don en wayno ko won démocrate hakkunde didi tas tinabe wonde odo sa joni hawnaki ma jantuma be kambe républicain so tawi be garti yontere aron pour mele mbawa jabondirde au moins temporairement uddide gouvernement mo États-Unis ambelen continue liggey mudum dum no anda ka taw holben démocrate en kon non en wayni ko dum woni ko hula odo sa joni est ce que gouvernement uddude dum jogoran boyet dum gadi ko hunde ni ganda kam Donald Trump haysinde tunnaade kadi won gallijani ngoji mu yinni dum don ko hunde ndew yinno ko wadini mo kawis ala yakare wonde odo sa joni wonde ni kam démocrate ni kam républicain goto mabbe yatiri caggal ko namdi ko sifti don tan e der kambe démocrate ko be continue namde odo sa joni ko dido kalisaji gustadi surtout en ko fate assurance médicale
ɗum arti e kadi wani ko caɗele kanko Donald Trump ɗe continue wadde surtout ko fate Medicaid ɗum noon ko gila e safruji mum ha e yimɓe jogiiɓe caɗele ñamde ha e surtout ena assurance médical ko ɓuuri mawnude hen ko mbiyata Obamacare ɗum ɗo fof ene wayno ko kamɓe républicain yoɓe nat yoɓe gartir ɗum ɗon ɗum woni donc ko kamɓe démocrate koɓe namdi kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habruji men international guida ɗon ko tonto Sénégal tumnadi kadi ko Sénégal windi hono kamɓe avocat ji wonɓe caggal plaintuji baɗaɗi contre kanko oɗo suka debbo biyeteɗo Ngoné Saliou Diop ɗum noon ko journaliste kalnoɗo ɗo ñande 30 lewru septembre haaluji parɗe Macky Sall finalement ha nani hen haaluji leñemago ɗum noon ene wayni ko irti leydi Sénégal fof walla irti aduna fof donc ene wayni ko won portuɓe makko plante o noon ene wayni ko kamɓe ɓeɗo avocat ɓe noddanoma toon hande au tribunal ɗum noon ko caggal de procureur de la république mo Sénégal kañum hoore mum ene wayni ko yamiri wonde ɗiɗon plainte uji yo nelde toon to division spéciale de la cybersécurité ɗum noon pour beele ene keɗo kamɓe avocat ji ko kalata ko e kadi kanko Ngoné Saliou Diop o tumnata hande habruji ene wayni ko noddama yo ar ñande altine nde toon to tribunal pour o wawa o kanko remo ko heɗede siftini on tan e wayni ko oɗo sa joni yimɓe hewɓe ko wayno surtout ko ɓuuri hewden jeeyaɓe opposition walla halpulareɓe walla koyeni fulɓe ni d'une façon général nene mbiya wonde ko ene wayni ko ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa ennen ko hawdi no fewi par ce que so tawi neɗɗo goɗɗo haali ko jiita e kamɓe parti Pastef haali gueɗe bawɗe ni henna walla gueɗe ɗe jettaki ɗo hen sohlani ni jomum avocat mum nodde directement ko kamɓe ɓe garanto ɓe cokoy ɗum kono e wayno oɗo debbo guilda haali ka ɗum haala hay sinde ko irti leñol ngo fof irti artiste uji irti yimɓe hay sernaɓe ɗo ene wayni ko ha ande affaire makko ko ɗo yarata andaka noon holko ɓe kalde kamɓe avocat ji ɗi yenno toon to tribunal hande ɗiɗo avocat ji kadi ko siftini ɗon ko kamɓe porti plainte walla ko kamɓe gardi plainte uji baɗaɗi contre kanko Ngoné Saliou Diop anda ko ɓe kalde makko donc ko anda tan oɗo sa joni ene wayni ko kanko Ngoné Saliou Diop ene wayni ko noddama ñande altini garoɗo en ɗum noon jeegom lewru octobre yo ar toon to tribunal andaka noon holko jogori haalede makko andaka est ce que mo jogori nanguen ni ko ɗaminaka ko kono ene wayni ko oɗo sa joni enen ɗum ɗo ko caɗele jogorɗe wonde toon to Sénégal sababu nde addi leñemako habruji men to Sénégal hande tumnade kadi ko anda ene wayni ko ñaw mbiyetengu oɗo sa joni pawle mbiyat ɗum pawle gummiɗe toon to Valley Rift ɓeydima yaaji toon to Sénégal tumnade kadi ko yalti hande ene wayni ko comme kanko ministére toppitiɗo ko fate santé o ƴewtinoma ko fate nguɗo ñaw kadi ene wayni kadi o wi wonde ko ha oɗo ñalawma hande 3 lewru octobre ene wayni ko ɓe jiiti ken won jeeɗiɗi ka ɗum noon ko ɗiɗon ko fate nguɗo ñaw ɓe dañi kadi ken wona 11 neɗɗo mayɓe hen ɓe mbi ko ñande 2 octobre ene wayni ko leydi ndi joguino toon ko 56 ka donc avec mayɓe jeetato kono noon fate en holko woni ɓeɗo ɗiɗo kawjol to goni ɓe mbi ko 75 e nder ɗiɗon jeetati 75 jiita koye région Saint-Louis e mbi wonde en wayni ko e nder ɓeɗon 75 ene wayni ko 45 hoɗo sa joni caframa donc kawuji ɗiɗi jiitama e localité ji gonɗi toon to Louga ka goɗɗo kadi yitama e région goɗɗo toon to Matam kono noon tugnaɗa hande ko habra ene wayni ko oɗon ñawɗo jiitaɗo toon to région de Matam ene wayni kañum hoɗum saframa tugnaɗa hande kanko ministére toppiti ko fate santé ko fate ñaw mbiyetengol pax ɗum noon koko e mbi wonde ko ene wayni guila ñande ɗiɗi ñande 22 août hitande ujunnaji 2 ko nden ñaw ngu tinani woni toon donc wi wonde ko oɗo sa joni wayni ko yiita tan ko yimɓe joyo wonduɓe hen neɗɗo goto kañum hoɗum selli kono ni wayni ko ɓen continue hande ƴewde habde nguɗon ñaw oɗo sa joni ñaw ngu mbiyetengol pax ngu ene wayni ko ala taw mayɗo hen ɗum noon ko tumnade kadi konngudi gommiɗi toon to ministére de la santé to leydi Sénégal habruji men international hande toon to Mauritanie tumnade kadi ko yalti ono kamɓe syndicat vétérinaire uji Mauritanie ɓe mbawi kamɓen koye mabɓe wadde communiqué o noon ko yennude ono wayno oɗo sa joni wajade hono surtout ministére de la santé walla laamu ngu e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe waɗal oɗo sa joni ko fati nguɗo ñaw mbiyetegu Pawle Valley Rift wiide mabɓe kadi ene wayni ko won gueɗe ɗe poɗɗe waɗede surtout poɗɗe waɗede ko ɓeydude ko wiyete sensibilisation ɗum noon continde jangguinde yimɓeɓe
ɗum noon ko gila e joggiɓe jawdi en ha e yimɓe ganduɗa wonɓe e saraji jawdi kontindi famde ɗumen holko woni ñaw ngu kontindi kadi hutorade gueɗe ɗe ganduɗa rewdade sa fof ko fate on nguɗo ñaw holto yarata walla par ce que e wiide mabɓe ɓeydata ñaw ngu wona sibabunde temps uji ɗi change ko sibabunde no yimɓeɓe guurdiri ni ko ɗum woni ko ɓeydata ñaw nguji e wiide mabɓe kadi en wayno ko oɗo saha joni won gueɗe ɗeɓe jii wonde kene waɗe surtout en ko vaccine de geluɗi walla jawdi ndi vaccine ɗum taw hutorade vaccin biyeteɗo pastoriose ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa walla sa en pour habde ñawngu au contraire ɓeyta ko sarde ɗum gueɗe goɗɗe kutore ko wona hutorade ɗiɗon vaccin ngaji ɗi mbirni gueɗe bawɗe wallude virus gonɗe hen o beele ɓeydade yaaji ko wawi wonde fof en wayno ko di mbi wonde ko ñawngu ne foti wattede haqqille yimɓe laamu ngu ne foti jogade peeje taw ko peeje parɗe cellal peeje ɗe kadi ko yimɓe ene gandina ɗum e kadi wonɓe terrain ngaji ɓe fof ne liggodiri kadi ene pamodiri jogi donc coordination moƴƴo ne woodi hakkunde mabɓe kamɓe liggotoɓe habde nguɗo ñaw. Habruji men international cakkitorɗen ko jokkodirde Tidiane Niang joɗaniɗo en toon to Nouakchott o ken kadi ko jogani ko fate coftal balɗe. Tidiane Niang bisimilla. Jam hira mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare kabaruji men coftal balɗe. gadorɗen kabaruji men coftal balli koye nder leydi Mauritanie tournomaji Fouta hitande ujunnaji ɗe 25 gasi ha laaɓi kihiɗe hande tournoi district de Bogué hitande ujunnaji ɗe 25 caggal polgu kippu gurel buuɓe yesso kippu FC Dubangu taw pottal ngal gasirno ko ɗekki on partout tuma deppay faw perta ko gurel buuɓe wawi hebde polgu loggi joyi e loggi tati ngal ɗo pottital jaaɓi haytirde waɗi ko yesso jagorgal la Mouhtar e hakem mo Bogué e autorité ji tawte to diwan mo Brakna jencude championnat mo leydi Mauritanie Super D1 pottitte ñalawma hande to stade municipal mo Atar kippu FC Zeydan mo Atar kañum heeɓi polgue yesso kippu ASC Police taw ko loggol gotol ndiga to stade municipal mo Keydi kippu Keydi FC kañum heewdirno e kippu Inter mo Nouakchott ko Keydi FC wawi hebde polgu loggol gotol ndiga loggol Keydi FC wawi ɗum ko biteɗo Samba Takko pottital ñalawma hande to stade Cheikh Boydi kippu ASC Gendarme kañum heewdirno e kippu Nouakchott King kiwdiral ngal wawi gasi ko ɗekki on partout jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen championnat mo leydi Angleterre pottitte ñalawma hande kippu Chelsea kañum heeɓi polgue yesso kippu Liverpool loggi ɗiɗi loggol gotol Manchester United kañum heeɓi fartange yesso kippu Sunderland taw ko loggi ɗiɗi ndiga Arsenal kañum heeɓi polgue yesso kippu West Ham loggi ɗiɗi ndiga kippu Tottenham kañum yeehe nder tele Leeds United fi ɗum loggi ɗiɗi loggol gotol championnat mo leydi Espagne pottitte ñalawma hande Real Madrid kañum heeɓi fartange yesso kippu Villarreal loggi tati loggol gotol Girone kañum heeɓi fartange yesso kippu FC Valence taw ko loggi ɗiɗi loggol gotol championnat mo leydi Espagne en jokki ñalawma janggo so woni 19h GMT Celta Vigo ma hewdire kippu Atlético Madrid so woni 14h15 GMT FC Séville ma hewdire kippu FC Barcelone championnat mo leydi Allemagne pottital ñalawma hande Bayern Munich kañum yeehe nder terre Francfort fi ɗum loggi tati ndiga Ligue 1 français pottitte ñalawma hande Lens kañum yeehe nder terre Auxerre fi ɗum loggi ɗiɗi loggol gotol Brest kañum jaɓɓino kippu Nantes pottal ngal gasir ko ɗekki 0-0 Olympique de Marseille kañum yeehe nder terre Metz fi ɗum loggi tati ndiga ñalawma janggo so woni 15h15 GMT kippu Le Havre ma hiwdiri kippu Rennes 15h15 GMT Monaco ma jaɓɓo kippu Nice so woni 13h GMT ma hiwdiri kippu Toulouse pottal sakket ngal so woni 18h45 GMT jamma janggo Lille ma hiwdiri kippu Paris Saint-Germain kabaruji men coftal balli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wol to mbawi wonde fof Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Wolsare habaruji min jogo noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma A7 nayi lewru octobre tan ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi gasi ha laaɓi ɗum noon musidɗo mo Amadou aldano e moɗon en ballodirima hannde e musidɗo meɗen Tidiane Niang joɗiniɗen toon to Nouakchott yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jii won jarama